assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande noon eɗen janga harfeere wiyetende soredu jangaten hande mi wino noon qur'ana arab nandi yaadu pularne ene nandi e maɓɓe to bange masɗe to bange polle to bange sidda qur'ana arab e pular nandi polle nandi siddaji nandi yaadu so Allah walli tan a wawi pularo tan a yiyat qur'ana arab o weeɓirma kadi sa wawi kadi arab qur'an o kadi a yiyat pular o weeɓirma kamɓe nandi yaadu hande eɗen janga soredu ay dow to ko qur'ana arab less ko pular ha ɓallo haqqille ma waɗira ɗon ko ha ɓallo haqqille ma o an jangowo o mi winoma noon saɗa yiɗi andude alkulal no masirte ƴettu 5 mbaɗa dow 3 mbaɗa hakkude 4 mbaɗa less 5 dow mbasa fodde hakkude wasa fodde less wona pooɗoje alkulal kala ko ni waɗiranmami ɗum haytiɗo waɗiradani ko ha wemtanma an jangowo wonanma jangde coddol kala ko windoya janga ɗeɗo alluje ɗe mbaɗantomami ɗo ɗe ko tongol jangde eto wawde ɗe a ronki wawde ɗe ƴewata ko bawɗo ɗe ɗakkoɗa sara makko omo hollumaɗe omo haalanmaɗe ha mbawaɗe gona bindowo gona jangowo bisimillah natanen jangde hankadi hande eɗen janga harfeere wiyeteno soredu mi winoma noon pesgal dow ko a ɗum waɗi wiya sa pesgal less ko i waɗi wiya si tural ngal ko u waɗi wiya su kowal ngal ko as sidda ko as jippo less ay san nan ɗon allif gonɗo fooɗanimo ɗiɗi so gari pooɗata witan san jaharuma sin less sun ɗiɗi dow less ngara pooɗa so ay fooɗi ko fooɗimo alif taƴƴo o ay si fooɗi ko fooɗimo yanara suu fooɗi ko fooɗimo mbiya wo taƴƴo o see fooɗi ko fooɗimo yana alif jowiɗo o ni foti wadde sa si su as kowal as mo sidda hakkude san sin sun ngara less pooɗen sa si su si ɓamtu sa si su as kowal as mo sidda hakkude san sin sun jippa less pooɗen sa si su si ɓamtu sa si su as oɗa ko kowal o ko sidda ko gotum jippo less san e nande sa ko gotal san ko ɗiɗi o fooɗani waɗa mbiya san sin sun ngara pooɗa itta gotal nga heddo gotal mbawa fodde wona sa si su si ƴettu kuɗɗel ma e carnet ma mbajitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko o walluma o holluma han jiiya lawol aɗa yani man walluma noddu en e 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiiya WhatsApp o ngara caggirɗa a saggayi noon alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum yiɗa on jarama wassalam
ko musidɗo mon giɓe alamudo mon nder e Bowal Yaya li ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam.